Jamanu hande o mettude weñaade hay waru Allah ni ko goto goto jiyata. Jamanu hande o mettude weñaade hay war Allah ni ko goto goto jiyata. Woyo aduna waylima yurmende nati hayti dungal satti don galotonama miskido lesinama ndimagu yeyama sabu jawdi aduna woyo aduna koy waylim jamanu hande o ko jamanu bidende kame faadende yo Allah faabo en kala mo andi gido mum yo nangu haadida sabu wondo kañum waali ne fada bone jofa kumba yo aduna. Sali koma be dentinare sabu soyandam tajano mi wondi mi wati joketake so mi toji dade min mi askini men taw cakal nene hawa kame baba adama koy galle go to yuden en cerata en bawa serde tijan dum non denen jaberi men sabu ko erkele jaltare jango woyo aduna jamanu hande o mettude weñade hay war Allah ni ko goto goto ñiyata woyo aduna. tigi Allah jarama Umar Fouta tokar Umar Fouta tigi ko don min falluma bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigi ha mbawɗen joɗade hande oɗo ñalawma e gam hawrude hande e hoore hitande ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe ɓurde sella ha hawre oɗo jamma ha hawre kadi oɗo ñalawma ɗum noon eɗen gandi bandiraɓe hol yinnoɓe hawrude hen kono ko noon tigui Allah hoddiri ɗum noon jettiren ɗum Allah no fewi nde won noon hol leeliɓe hande hôpital uji hol kadi ɓe ganduɗa ɓe tawa ko hol kadi ɓe juuɗe mumen kaaƴa kettina caggal mbawa tawede oɗo jamma en ñaguiniɓe wirniɓe ɓe nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe ɓe juuɗe mumen kettina caggal ɓe nde Allah ganduɗa hokkataɓe haqqillaji moƴƴi ɓe paata e bandiraɓeɓe ɗum noon eɗen mbiya tan bonne heureuse année à toutes à tous bandiraɓe en noon hande eɗen jaare yimɓe men e sehlaɓe men eɓe liggodtoɗen ɓe so wiyama bandiragal tan komo kodduɗa mo ndenduɗa meccal mo ndenduɗa golle ko on tigui woni bande weltaram mawde gam hande tidduɗo e bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV kono weltaram kadi gam ganduɗa joɗɗa ɗo ene e bandiraɓam ɓe jaaraɓe ɓe liggottomi sehlaɓam ɓiɓɓe nena men ɗum noon mi salmini on mi juurima on mi weltanima on ɗum noon Bintou Tall bisimilla ma salmin bandiraɓe e mani mbaki jani to sar ko weltare tan comme no mbiruɗani tan eɗen mbiya bandiraɓe bonne heureuse année Allah hokken kadi tawede o saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi en gustaki saabu no mbiruɗani tan hande woni yinnoɓe tawede Allah hokkani ɗumen kono enen tawaɓe ɓene ñagonoɗen ɓe eyyi so ɗum ɓenni kadi calminen hono guiɗo men sehil men Salidia no wonde Oumar no wonde wonɓe plateau ɓe
ndeysan ko noon tigi Binta Tall debbo pullo ganduɗa mo waɗatake présenté fulɓe eɗen gandi ko daririɗo langgila hanki taw wona hande ganduɗa e gollal makko balngal fayida oɗon cettiɗo tigi golle makko yewtere makko wonde fayida kono kadi golle makko ɗo baɗɗe fayida toon kadi to ganduɗa to mogeji men ɗon haɓe mbima Seydou Tall talono bonuma ɗum noon en gartane e la grande dame min noon yo Allah fabude hande ja Tall saldi a salminama daga malaɗo tan a salmitama juurama Tidiane Sarr giɗelam en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ndenduɗen ɗo plateau ɓe salmini woni no mbiyeten ni renduɓe galde kamɓe ndendi fof kamɓe ndendi enɗam ɓe ndedduɗen enɗam ɓe Binta Tall mi salmini ɗum salmini ko bis babou noon tigui jaari kono noon en calmini ɓiraguel meɗen Oumar Fouta joom dande sellunde ñaguinade mon ballitudde e battan moƴƴe wadde ko ɗon tan ndewtan calminen dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe piiri guila e leydi ndi hay caggal leydi ndi min beltanimama noon noon konngol arta e ndeysan ɗum noon min mbima Diapoulo ko debbo kadi machallah dariɗo ɗo e émission mum baɗɗo fayida kono noon kadi ko debbo dariɗo kadi e ganduɗa e mogo meɗen heeso tigui eɗen gandi darde makko hen wonde fayida hamin mbiya yo Allah sellim kadi semmina acima ɗum ko juuti kono noon kadi men garte e makkese meɗen ngana makkese men mo gagnata so jeese ɗe peewi mbaynare ɗo gandi kam Tidiane Sarr hinere nden way narkitade ni kono so tawi kumbis jaggi ɗum tan nde darata lang ɗum noon kumbis Fatim Samba Diop bisimilla salmin bandiraɓe Tidiane Sarr mi salminima mi salmini enen kala renduɓe ɗo e dental men hen mi salmini kala dubbe fulɓe heɗotoɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV ɗum noon mi salmini on no fewi saɗa jaaha Binta Tall fof jarama kumbis ba ko wiɗoma hersa ɗo kono noon yo Allah faabo bayno boɗeɗe a salminama assalamu aleykum bandiraɓe calminama juurama kadi on beltanama on ñaganama kadi Allah moƴƴere mi weltima e mama jam jooɗiɓe ɗo hande ɓe e Oumar Fouta kadi complice mo complice baaba ndeysan ɗo woni jaari hoddiro ɗum noon en gartane cukalel laaɓa juuɗe salmina bandiraɓe woni mo ganduɗa Salidia eɗen jettamo no fewi e gam ganduɗa wadde mo disponible jeeyedemo e nder galle he wadde mo ɗo tigui ko ɗo jeeya kala heure mo nodduɗamo garde noddude mo nande mbiɗa sikki mo ɗani kono o ara ɗum noon ɓinguelam min mbima bisimilla kadi salmina bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeeɓiyankoɓe télé men Pindi TV fof mi salmini ɗumen mi juurima ɗumen mbiɗa namɗo mari ko jaami kisal fini toon ñalli toon mbiɗa salmini kadi wonɓe ɗo e plateau ɓe fof mo limi juuma kono ko nena men tan e mawna men goni ɗo donc ko yettude on kan e jarde on gam choix mo pawɗoniyamo kala ko ɗon mbaɗa tan mbiyen noddan ɓinguel men Oumar Fouta donc ko weltare mawde mbiɗa waɗa remercier e mbiɗa salmina aussi wonɓe caméra ɓe wonɓe régie ɓe min salmina en tout cas wonɓe Pindi fof e yeɓoɓe aussi Pindi kala no mbawɗon wonde ɓinguel moon Oumar Fouta salmini on juurima on a jarama seydi kename ɗum noon bandiraɓe en jejjitta ganduɗa sponsor meɗen KP ko kañum ganduɗa duuseten e mogoji men duus en kadi e jewte meɗen en beltinima gorko pullo ganduɗa dariɗo lam gam ganduɗa wallude pulago ngu holko kalɗa e oɗo gorko pullo Salidia ewa Tidiane Sarr Allah jarama Seydi Sarr ko weltanade Allah tan e weltanade e bandiraɗo gorko paatoɗo fulɓe fof eɗen kewi wiide so tawi ɓiɗɗo o boni ko ɓiyu mum tan hay baba heewi ko ɓokkani kono so ɓiɗɗo moƴƴi ko ɓilloñol kala wadde en beltanima Elas Demba Ka sa nani Elas Demba Ka noon ko joom EDK ko joom Jelef Cekkeur kanko kadi addi oɗo KP noon sa nani ɗum ko réseau mo ganduɗa transfert argent kono noon ko wiide bandiraɓe ɓe yoɓe jeey jawɗele mabɓe woni jeeyde jawɗele mum eɗen gandi réseau ji ne keewi ɗo kono kala réseau mo mbaɗɗa en waɗi feere no wayno kono oɗo so tawi a waɗi ɗum téléchargé e portable ma kono mbaɗirta téléchargé application ji ɗi fof natta koye Play Store so tawi joguiɗa ko protocole uji goɗɗi ɗi so tawi kadi joguiɗa kadi ko portable iPhone ɗo waɗirte téléchargé ɗo nata ɗo mbaɗira téléchargé KP sa waɗi téléchargé KP naate an kandi portable ma kala ɗo jiɗɗa versude haalis sa yi kala ɗo EDK woni e nder Sénégal a versat hen haalis o kono noon ko ɓuuri hen welde Tidiane Sarr somi joguima KP a joguima KP so mboɗo nelduma hay mbuɗu mi yoɓata ko mbiɗa ko wallahi Allah saɗa tiro kadi hay mbuɗu a yoɓata ɗum
ɗum noon noon eɗen gandi ko kape tan hay mbuɗu yoɓata hay mbuuɗa yoɓata saɗa jogui mbeɗa jogui saɗa jogui mbeɗa jogui somi neldi hay mbuuɗa yoɓata saɗa tiro hay mbuuɗa yoɓata kadi ko ɓuuri hen welti Diana Sall goɗɗum so tawi a ari hande e ka aɗa sooda essence wodande joga gotoji ɓe kala ujunere nde jobɗa nde coɗɗa essence so tawi a yuɓiri kape o addate ma ko temedde jeenayyi ɓe dokkuma temedere bonus ko mbiɗa ko kala ɗo natɗa sodde jolof cekken ɗo coɗɗa ganduɗa ko 2800 woni temedde nayyi e capanɗe temedde joyyi e capanɗe jeegom ɓe jomnotoma ko 2520 francs sa naati butikaji mabɓe kadi ko noon wadde ko hollude kape ari ko wallude wallodirde bandiraɓe kape ari ko wiide kalis moɗum moftuɗon ko onon jeyani koye moɗon ala mi moftanma haaliss ha para mbiɗo rutto kadi mboɗo yomnoma tigi tigi kono jarama kape ganduɗa e ballal timmugal ngal ari kadi ganduɗa e dusodirde e Pindi TV Allah jarama gorko pullo jarama yo Allah sellin doole kono noon kadi hande eɗen gandi ko spécial 31 décembre ko ɗum tigui woni jonde men nde hande bande gam huccodirde e bandiraɓe e wiide ɗumen bonne heureuse année yo Allah hokki en tawede kitaɗe limtinde kono noon kadi en mbawa ganduɗa wadde émission démarré tawen calminade ardiɓe galle o so wiyama holon wiye Daoudou Moussa Dia ganduɗa baɗɗo Pindi TV waɗi disponible waɗi ganduɗa kala ɓiɗɗo pullo a tigui gonɗo e ara aɗa wawi yitade hoorema e nder Pindi TV ɗum noon Daoudou Moussa Dia wona jetteteɗo ko duwanteɗo en duwanmomo yo Allah hebbin hono makko na heewa gati en gandi so Allah hebbini hono makko ha heewi pulago yewata eɗen gandi darde makko ɗo ɗum noon en duwanmomo calal kanko e jeew makko Rugili e lembel makko kamɓe foof ɓe calminama juurama ɗum kono kadi Abou Samba Diop eɗen gandi kadi directeur meɗen mo ganduɗa moƴƴo bertanɗo fulɓe e leeso e yesso sinno ko sago makko ɓiɗɗo pullo fof ɗo woni dañat salaire chaque mois eɗen gandi o wona ha sidi en calminimo en duwanimomo kono noon kadi en mbawa yaade taw duwanaki e nder Leyla salminde Ba Hamma Thiam eɗen gandi ɓe foof ko daariɓe ne jaggue Pindi TV hano hannirta ni kono noon temmeɗen seeɗa tan mo mbaweten addude bindatal mi arta ma tan mbawaten haalde koye ɓeyde koye jama 31 he gonɗen eɗen gandi ko nande denɗam soybu siyen tan so tawi ganduɗa jama 31 waɗi tan pantuloji ɓoyɗi ɗi e karwas uji ɓoyɗi ɗi foof e yaltan tan jomumen mbaɗa ratiji gurɗi tan gacca sukaɓeɓe e debbo galle jaaha jilio sara jaya ko kalɗa hen eyyi ɗum wona lawol saabu sa felliti yaltinde caravatuji ɓoyɗi ɗi e tubaji ɓoyɗi ɗi yaade madame ɗum ɓuuri siwlisde kono goppa madame jaaha tawoya ko wayno salija en tijjane to saren tawaɗa woppi debbo jontaɗo galle ɗum noon wona lawol mais debbo so tawi heewi ɓikkon noon est ce que awa yadde mum so debbo heewi ɓikkon kay gorko ne ruttaki caggal modamde ɓikkon kono wona gorko ala ɓayde kanko yiiɗi ganduɗa ko yaade waɗede olala ko jamma 31 ewa joni an debbo aɗa ɓesni est ce que kañum debbo wajore tan kanko yaw o jooɗo e nder galle he o jooɗo e debbo makko jooɗo e ɓesmu makko ɗum woni lawol non jirɗa ɗum woni lawol tijjaneto no jirɗani Saldia min nde no jiimi ko goppe worɓe guura ɗumɓe kaldi ko gonga arrangement ma an jeewo wiyama joom galle ko jeewo galle jeewo suudu mum ne heewi tekke suudu mum ne heewi suhaaɓe ko jeewo jooɗo reeno suhaaɓe mum opo worɓe guura kalden gonga sa resi debbo o mawni omo jogui suhaaɓe onon fof on mbawa yaadude sa yi a debbo yi holmo ɗal fon suhaaɓe mais beele o wawa ƴettude sukaɓeɓe e debbo fof o naɓe restaurant ala wawa wonde sukaɓe ɗum ganduɗa mbay kono binta talen ni alhamdulillah rabbil alamin ko jibin ha galle heewi sinno ko joguiɗo gurdam tubakoɓe en jibin ɓiɓɓe ɗiɗi walla ɓiɓɓe tato on pour ƴetta ɗum jaada e muɗum restaurant weewi kono jibinan ɗon ɓiɓɓe sappo e galle ɓen fo aɗa wawi rondade beele sa acci wona debbo o tan jibini wona debbo o tan jibini kono debbo e gorko wona go debbo e gorko jibini debbo e gorko wona jour 31 décembre joɗoɗa e ɓesgu ma defon ha feewa mbaɗon lee joɗɗoɗon kono wiide are ha tawoya ko wayno salija e sa noosira kada jogui poos ma ne waɗi hunde ha saabu sali en ndiilo hankomo poos mumen mbaɗi hunde so poos ala haydara ɓe jiɗama de mais ene ana saaha kadi neɗɗo
dina soxla hoore mum Binta Sall ene ara sahaa neɗɗo ne sohla hoore muɗum jiɗa yaade eyyi taw jamma 30 an tan goto jaaha tawa ana warani famille mala ala min ɗum mi yaɗani hen ana yaɗani hen garanɗa e kumbisi o haalen ma yaade kumbisi oɗo Binta Sall mun koye siffede ko gueɗe noon waɗon waɗande gueɗe lembelaɓe gueɗe jewɗe kono min kam mbimomi woni gonko ko gorko ene tawde noon ene fodana ha wor rewɓe nayo gorko hay sino jogui debbo goto debbo fuɗɗi moɗo hetto e galle ko yaltan ɗum en yaade mum goɗɗo hoɗum taga ɗum addude ñaarele ñettele ñentel on se dit la vérité goppe worɓe ɓe guura kumbis yiyande ma hen an kumbis yiyande ma hen an haala célibataire kalɗa min dal wonɗum koye biddata gorko dal yo jooɗo e galle he wonde e famille o wonde e kamɓe foof yimɓe piije jallanno so ñaaw par ce que sa ɓesni hen kadi a wona mais 31 décembre moƴƴi ko jalta jaaha ganduɗa ko woni place uji baɗɗi luxe jiiya ɗumna jaaha jiiya aduna e ɗonne kadi ko lawol jomum ƴowa tan tataɓel mum walla deɓel a warama ana haali ko woni gaƴo ma joni haali ko gaƴo ma joni jaari ganda jaari haal amima ano haal ƴelluma hen min kam mbiyata ko haaram weeɓata e fof an noon ka jogoto fiyede ala min haydara wulaani ɗum haydara en tout cas ko halpulaar wiyata ko tan so doole nokkuyo doole keɓo jeewo ko jeewo galle gonga e mbawi ɗum haydara kañum wawno wawani suwaɓe yo ngara kadi ko mbiyata o aduna hannde o rewɓe ɓuuri hewde de so mama ɓe jooɗima ɗo mbi goɗɗo arta nden minen fof ɗo min kaala min jiiɗi kadi rewde hen 30 décembre soyni ko hen tan min mbawi yaltude min mbaɗa bégue so woni noon onon kala minen kadi welta kadi mais kam ko jiiɗa jaari kono an joni jaari an joni debbo mo ganduɗa joguiɗo sukaɓe muɗum jammaɗa waɗa programme muɗum hirande mum moƴƴere so ƴewta sooda robbo muɗum joɗɗo joni ene fiɗi hirtodade gorko mum kañum sukaɓe mum ƴeewa hayso ko radio mum kanguel noppi ganduɗa ene heddo e joom galle mum an gorko piɗɗa costume ma piɗɗa cravate ma tan jalta jaaha lawol ma aɗa yiila yo jaari en bowal joni an debbo gonɗo galle hono ɗum wayatema min debbo gallo neɗɗo dalo jabata Allah min holko mbiyami neɗɗo ñen fof tan a wawi ko maaro yiɗɗi tan ñawata ene yoodi hen kadi hen saaha kadi change ɓaare tew ɓaare gartoɗe kon fotani wonama amin muñanma ande ɗum weɓata goppe minen suwaɓe ɗino oɗon gandi kam joni am yewtude nde o gartiri ha ɗum ɗo ɗa ok kono ɓeɗo ɓe jaɓani ɓe jaɓani ɓe jaɓata min ɓe jaɓani saɗoni hay kam nde ket banggue min jaari min ket banggue an wona juge o wona ok min ɗum hakkude ngo min hay goto wonana on min ɗeɗen hakkude tan joni jaaren Oumar tottumen morso goɗo gartiri yewtere inchallah Kode nyari do kufoini mine madan ketinodo jodo geoten dari gen jama jengi kode nyari do kufoini nanande mine madan ketinodo bide set jama jengi kode nyari do kufoini mine madan ketinodo jodo laram Salija yo bidi mami anjata man nanka sabu gilli ala wadi dum tak dum gurdam jama jegi ko de nyari no ko foini yo ine madan ti no do do tijalu yetu yo bidi mami anjata man sabu gilli ala wadi dum tak do gurdam jama jegi ko de nyari do akore lesonani soda nyama
ɗum ko an jeyi ko teddungal ma ma jegi ko deñaani ɗo ko foy ha kore kape lesonani yo soɗo ñama ɗum ko an jeyi ko teddungal ma jengi ko deñaani ɗo ko foy ine matan teddinoɗo jama jengi noon ko deñaari ndogu foyni mine matan keddinoɗo joɗo jewten jama jengi koɗe ñaari ndogu foyni mine matan keddinoɗo joɗo laram kumbis babuyo miɗi mami ancataman sabu gilli Allah waɗi ɗum takɗo gurdam tijanu yetu sar miɗi mami ancatama sabu gilli Allah waɗi ɗum takɗo gurdam lesonani soɗo ñama ɗum ko an jeyi ko teddungal ma pindinani yo joɗo jeeɓa ɗum ko an jeyi ko teddungal ma ka peynani yo halis ma moftuɗo holni dedeña jama jegi koɗe ñaari ndogu foyni ngare mine matan kettinoɗo joɗo jewten konakiri naweri yarabine nde sallala afrique ma yerebi afrique yo afrique jarama afrique yo afrique ma yerebi nde sallala alaila mi ma jarabi yo alaila de koy mi da idigili o gili yo gili yo mede yima gili nene hitande mai ngare yimɓe ngamayo hitande mayi rewɓe fulɓe ngare lewoɗen hitande mayi ngare yimɓe ngama jimayo mbimi hitande mayi fulɓe ngare yimɓe lewo Pindi TV jarama Pindi TV Umar Fouta koyneta Pindi TV 2022 yehi yo Allah yurmo yaafo en naati 2023 yo jik en yo taw 2023 ko hitande jamme kisal hitande ɓural hitande ɓamtare hitande développement ko naati yo jarama Afrique ne ma yere bine ne sala jarama machallah ɗum noon Sadio ko matam gattani e ɗumballiɗon yallumo yaako kono hitade yalde ko ɓurno weldam hen eyyi jara sabi ɗiɗi ko yiɗi bandiraɓe fof bonen ɗum sabi eɗen ñaago Allah tan debitende o kanko wonno en ɓuri nawde no hakkille fa hen kanko wonno en caɗeɗo yaade kadi hitade fof noko addata kanko yette Allah tan taw noon so neɗɗo wuuri ha tawama o wuuri tan wiitu Allah taw noon ko wuurduɗen hande ngala ɗo hande ngala cuuɗi leppi ɗi on kadi wonko wuurduɗen hande eɗene e dow leydi he wontowɓe gonani e cellal mabɓe so jiɗi joɗaɓe ɓe mbawa won kadi ɓe wuurduɗen hande ɓe ngala e liberté mabɓe so jiɗi joɗaɓe ɓe mbawa waɗa sa rokkina ɗo wuurdu ma sillu ɗum ma liberté tan aɗani fof 2023 o 2022 plutôt wasata ko neɗɗo dañi hen ko musɓuri koye gurdam jeeya on wasata ko neɗɗo dañi hen ko weeli ɗum koye gurdam jeeya ɗum fof weldeme e 2022 he ko
Sénégal wonko yimɓe dañi ko meeɗano dañi wonko ngannduɗaa ko yidde nde ngannduɗaa ko yimɓe fof ndenndi nde ɗo yidde alaa debbo alaa gorko alaa suka alaa mawɗo alaa ceerno alaa kuman pinnoo ɗum holɗum ɗum en keɓi d'Afrique ko ngannduɗaa en ƴeewi fooɗanaa ɗum kile enen fof en jiginaa a heɓa ɗo maaro so njiyaa tan mbeɗaano yimɓe ko Sénégal so saako ɗum men ɓe keɓi ɗum wadde noon so jiɗi haa keɓi ko foti artugo e leydi fof ɗumen e jaarni en Sénégal cakal mum en waɗi kala feƴƴi wadde kolol tan ma ko weli men ko heewi ko ngannduɗaa ko personnel wonko weli men ko heewi ko ngannduɗaa ko leydi ndi fof wendi kadi ko mberdam mum ɓenɗum e Sénégal naaɗi ɗe ɗo ɓeydi ɗe no jeyaa tigi seydi jeeya a jarama bisidal 2022 ko welma hen e ko luttuma hen eyyi ko welimi hen ko machallah comme no Sali wirini tan en ɓooyino yiilade ɗum Allah hokki ɗum koye laamu ceɗɗo Mbeñu Ganda Sammariam Mawla Barole takka sadi mo sadaka ñalande o sabu président ji fof ndewi ɗo kono won noon ko gaabɗo Allah rewni koye junngo makko eyyi ɗum ne jeeya ko welimi kadi ko noon tan sabu aduna hande welat tan janggo metta eɗen ñaago Allah noon 2022 o Allah hokka en kadi 2023 mo natten pilito Allah hokka en cellal hokka en kadi wuurdede hokka en kadi sellirede sabu ko ɗum tan neɗɗo dañi sa wuuri a sellirama tan kala ko fawi hen ko bénéfice tigi tigi a jarama misal ɗon ko misbaw ane ɓennuɗo ko welma hen e ko luttuma hen machallah ko neɗɗo moom sa wuuri a selli rek a dañi fof hirande moom alhamdulillah fof dañama hen ko wiya ko rek kubnani Sénégal tan tout ça ɗum noon yo Allah newnanen tan nde ɗo hitande nde paaɗen wona hitande amde mbalade abdore kadi ko ɓuuri ko dañoɗen ko jiyen ɗum e nder mayre eɗen ñaago jamme mayre rek jamme cellal bawle boɗeejo wiɗen ko yetterade neɗɗo ko mbawɗa defde fof ko heɓde fof yettu Allah rek tan kada ummi aɗa fina sabu hay haala ha yetto tan koye welede Allah 2022 gonga weeli seeɗa metti seeɗa kono koye aduna woni min noon ko weli kam hen ko seeɗa weli kam hen ko ɗum ɗo ɗum coupe d'Afrique o sabu ken meeɗani hebde ken meeɗani wadde reewe ari meɗen te a cause fof noon ko mbiyete o aɗa jibina hunde walla aɗa hokke woni wiye yo Allah no wiyete manda no wiyete ne yaa jogoro jamme en ditta mais enen mansal amo jigui en en ɓe banggue goto kamɓe rendi e ko heddi noon ko muusi en hen ko nenam tanam neyi kam sax ko nenam kam mbiyan min mbaɗa mum considéré ko nenam koye 2022 he ko yeno 5 noon tan tigi tigi ko noon tigi hande wonnoon ko gueɗe ɗiɗi en jaalata belanma e mettere kono tigi eɗen gandi 2022 o machallah o weeli no feewi gati eɗen gandi soɗon mandifinde ñaw bonɗo mo ganduɗa dewnoɗo e men tampinde koye nder 2022 ko dañi ganduɗa ustade o yahade o majji melaw tampere ɗum noon en dañi hen kadi ganduɗa ɓamtare no wiyeten ni kadi en duwanto président men no mbiɗani président Macky Sall en duwantomo tan gati en ngala ko wona koye meɗen enen fulɓe en ngala ko wona koye meɗen ɓe mbi yiɗande hoore mum wona añande bandu yiɗande hoore mum wona añande bandu so tawi ganduɗa en jetti président Macky Sall en duwan mom en duwantomo Macky Sall duwante par ce que duwanade Macky Sall en tant que ɓiɗɗo fullo ko duwanade hoore mum eɗen gandi ganduɗa ko yiɗi ko e ko ɓuuri moƴƴude leydi yo Allah waɗa enen dorɗen tan ko ɓuuri moƴƴude leydi he gati enen foof ken ɓiɓɓe Sénégal naaɓe eɗen pooɗano ganduɗa hunde taw ene moƴƴe men eɗen ponno hunde kadi taw moƴƴani men ɗum noon ko woni ɓurat foof yo Allah waɗa enen min ko ha ɗon tan mbiyatmi ɗum noon kadi en bandiraɓe men ɓe ganduɗa ɓe gonduɗen ɗo ene e Pindi TV nde tigui ɓe liggottoɗen eɗen mbawi ganduɗa yettudeɓe e jarnadeɓe haysno ɓe tawaka ɗon nde won noon eɗen gandi haaɓe jinno rendude men ɗo e plateau kono mataw ganduji nga jaggi ɗum noon Fandiaye min calmini min jurimama min mbima bonne heureuse année kadi min mbi kadi Aïssa Bantoroɗo ha min mbima bonne heureuse année e bandiraɓe men kadi ɓe gonduɗen ɗon nde won noon aduna ndeysan ko adda ɓennina
hanki ɓenni hannde aɗani hen janngo annda ko arata kono noon e jelama so pulo bonejo pulo dimo jontaɗo salminama juurama kono noon kadi mi yejjitta Oumou Dieng on kadi ganduɗa komo gonɗuɗen ɗo kadi eɗen gondiri jaam eɗen gondiri kadi saabu Allah ndeysan ɓen foof en calminoɗo men kono kadi journaliste men mbaɗo revue de presse woni Aissata Ndiaye en jejjitta ɗum kadi ko noon tan kadi ganduɗa technicien ji men mbaɗɓe fayida Ali Fall ndeysan ala fof en mbaɗatamo kono ko kala ko ɓuuri mettude Ali Fall ko jaleɗe ko ɓuuri mettude makko ko ɗum ko jaleɗe e ganduɗa e Thiat Balo ndeysan o woni Mansour koto bewɗo bandiraɓe technicien ji meɗen wonɓe ɗo ɓe foof e ko salmideɓe tan e ruttebe teddugal Sali Dia Allah jarama Seydi Sarr woni no mbiɗani wadde tan so tawi en jiiɗi wadde tan woɓro yi ko mbiyata koɓe jiiɗe walla mbaɗen dendinan fof tan ko wiide en ƴetti fof tan en pawi ɗum e juuɗe ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoud Moussa Dia ƴetti Allah jettinimo Allah nde tawno kalmo yettani sababu yettani Allah so jiiɗi ɗo fof ko doole makko haqillantagal makko peeje makko yiddemo leñol ngol addinimo wiide o wawa wallude leñol ngol gaga communication par ce que omo andi hay leñol gotol wawa yaade sans communication wadde en jarnimomo en jettimo kono noon kala jettuɗen Daoud Moussa Dia en calmina ɗon mawni ko sihil makko funere makko woni Harouna Moussa Dia par ce que yimɓe ene jiida taw wona sihilaɓe yimɓe ene jiida taw jindirani kono yimɓe aduna Allah fof ne seedi hakkude Daoud e Mamadou Raguel muɗum wadde en calmini Harouna Moussa Dia jurumdero ha touro Burkina Faso kono ko noon tigui directeur médecin général Kawko Samba Diop mawɗo ardi bonnani par ce que wiyama galle tan ko fondement so fondement feewi galle feewi so fondement boni galle boni kanko woni gajjiɗo woni puniɗo gajjiɗo enen foof o rendini en enen fof eɗen gandi ardade hay sinno tan ko galle mo jeeyano hoore muɗum weɓani surtout ardade entreprise hunde fof ma joomum yi hen kono foof joomum ne yabɓi fof joomum ne sukka wadde koye mabɓe tan dewrten calminen personnel pindigal kala liggotoɓe hen guilay debbo hay gorko calminama kono noon maçon spécial e caméraman uji men e technicien uji meɗen par ce que eɗen gandi kala ɗo jooɗiɗen kalɗen haaldude ndewi lawol image uji ɗi peewi ko kamɓe wadde noon gardiɗo o woni Ali Samba Dene Fall o salminama o juurama haali joni haala ka kala ko ɓuuri mettude makko woni ko ɓuuri ko welde woni jaleɗe on wawɗa haalde fof ko woni ɗo hande faade joni ɓooyi wona lebbi ɗiɗi wona lebbi tati wona hitande wotere kono alhamdulillah rabbil alamin eɗen ñaagui Allah yoɓe jokkir noon wala hay goto caɗele wadde noon ko noon Thiatou Walo ko noon kañumen komin camaramuji meɗen ɗo eɗen jogui ɗo kadi Doudou Ka kañumne machallah Abouba en kamɓe joguinen kabirɗe kamɓe fof ɓe bertanama ɓe calminama ɓe juurama eɓe jafne kala saaha par ce que ne wawi taw ɗe joguiniɓe haqqe taw neɗɗo ne jogano haqqe e kala saaha mo liggotto kono noon ko wiidemi minne Sali Dia mboɗo yafno on onon collègue ajam de nde tawno hande eɗa wawi jogade jittoɗe neɗɗo yumma e baaba kono taw alanama haqqe par ce que on koddani kono mo kodduɗa mo pindata mo ndenduɗa galle o on dañata e kala saaha caɗele on dañata haqqe taw gondigal wayi noon wadde noon e haqqe ne seewi wadde noon ko weltanade kala galle o kono noon Tidiane Sarr ha ɗum hokkidemo konngol ngol ko weltanade kadi partenaire uji meɗen surtout 2022 o wonko weelen hen kono kadi e garta e faate gartam galle ɗam weelen hen partenaire uji men garnoɗo mo ganduɗa bandiraɗo gorko Tidiane Boston fakkoɓe Sénégal enen fof ɗen ganda o waɗi ɗo sponsorisé ma won hitande noon tawde 2022 o wanno ɗum ha 2022 maayi enen mbiyamo Allah jarama o jarama o heddiɓe ene mbanno waɗini hande kaaɓe ari hélas Demba Ka eɗen ñaago Allah yo Allah mawnin oɗo kaape Allah hettude réseau ji transfert d' argent fof jettiɗo Allah yettinama ɗum eɗen mbiya kadi ɓiɓɓe fulɓe fof yo mbaɗ télécharge kaape par ce que kaape ko ɓiɗɗo leñol ngol jeeyi ɗum ko ɓiɗɗo Sénégal jeeyi ɗum wadde noon ko yoɓe gandu ko fuutanke tigui jeeyi ɗum ko haalpular jeeyi ɗum ko mbiyata kono yiɗande hoore mum wona añede bandu wadde noon ko yettudeɓe kamɓen te tawno kamɓen eɓe jaggui tigui e Pindi TV par ce que ne wawi yaade sa partenaire uji meɗen tigui jonge tigui Binta tigui ko jarnade bandiraɓe tan eyyi ko noon tan Tidiane Sarr ko adi fof ko jarnademo e jarnade plateau o fof kadi e weltanade bandiraɓe fof saabu son jii ɗum tan oɗon gandi ko liggey tigui rigui waɗani son mbi Harouna Dia noon mataw ko goto fof ko ndufuya ndu umata enen fof hande en dendat tan jarnoɗen mo duwonaɗen mo saabu kanko ne o yiiɗi ko leñol ngol yo yaaru yeeso saabu balludemo e leñol tan yiiɗi ko yo leñol yaaru yeeso ɗum noon en beltanimomo comme no mbiɗen ni en beltanimo kadi mawnirajol makko balluɗomo hono Harouna on kadi weltanamo no feewi so ɗum ɓenni en beltanto hono kawamen Abou Diop beltanoɗen hono buju meɗen lowguel ɓuɓguel ba hammade am o weltanamo no feewi
feewi tata Leila aussi ko noon kadi gallo en beltanto kamɓe fof caatu waalo a weltanama miñiragel moƴƴel nehingel kadi eɗen mbawi wiide gallo bonɗo ala hen heddo ko noon liggey so yonti tan ko liggey saabu ɓe mbima golle ma sa waɗani hen pression tan yarata no foti yarude enen fof pression o jiɗɗon ko feewa e an Ndella Fall jinnoɗa ko ñokeɗa samma ndena ka Ali Fall weltanama kañumne hono Ibou weltanama Abouba min wiyata Poti Ba hono Duudu ɓinguel meɗen kamɓe fof dal gallo fof weltanama hono Adama Diop mon ami ene wonde Ibou Thiomba weltanama no feewi no feewi so ɗum ɓenni kadi Tidiane to en beltanto fansuji meɗen wallahi tuggi tan ko guila Europe ha Asie tan tuggi tan gila Sénégal tan ha wiyonma ɗo woni Gabon sabu eɗen gandi fulɓe ala to gonani e aduna te ala toon jeeɓetake e aduna surtout Pindi TV eɗen calmina Amérique naaɓe eɗen calmina Canada naaɓe eɗen calmina France naaɓe États-Unis ala ɗo goppuɗen Gabon naaɓe aussi surtout Gabon naaɓe mbiyata ni ɓuuri yidde Pindi par ce que gila radio ngo haali fof sa naati tan taw koɓe noddi ɗum noon bandiraɓe min ngala gable moon ko Allah jogui gable moon yalla yoɓɓon sabu onon fof daroɗe tan ko leñol ngol ɓe mbima leñol so tindaka yimaka ɓeytaka haalaka leñol yarata yeeso ɗum noon hamine darani on onon no oɗon darani min guilay abonné ji moon guilay partage guilay fof min jii yalla yoɓ Allah jogui ɗo jobdi o kañum yoɓoɗon tigi tigi ko noon tigi bintatal fansiji meɗen nde wonnoon neɗɗo so tawi ganduɗa ko kamɓe dolni men ko kamɓe kadi cemminen nde wonnoon so tawi a jaggui gollal a dañani jagguɓe caggal ma a dañani ganduɗa dolnoɓe semaine so tawi en kettotono so tawi en darano en dañata ganduɗa doole e cemma mo mbawde wadde ko watte kono jarama ganduɗa bandiraɓe foof daroɓe e Pindi TV diaspora foof jarama kadi eɗen gandi diaspora foof ene yiiɗi Pindi TV noon kamɓe foof ɓe jarama kono noon kadi Rougui Sall joom ganduɗa émission arporten a salminama juurama kono Amadou Moussa An gorko Mouhamadou Hunare Moussa Nia ɓinguelam mo jadami émission am bandiraɓe gol kala on calminama on juurama on beltanama mo limti kala juuma kono garti tan koye Bobo Jam Jaman totti men mortoda ko gartini yewtere Logel fadiayo Oko logel fadiayo Logel fadi ko du jande sanomi Sama you may sama gogola Logel na fadi jama bela Logel na fadi jama mojere Logel fadi ayo Hoko logel fadi ayo Logel fadi jama bela jama koy ko jama bela hayo bela so jama bela mo be kamne denta yo mo be dentu mo be denta ne lenga yo mo be lengu ngumo bala hongu be bala hongu de amande ma sali hade ko ma weta yo biye ma weta yo biye ma weta yo hande ko ma weta yo biye ma weta yo Adama Diop ma weta yo biye ma weta yo
werlo koygel nanen laabi jeegom werlo koygel nanen laabi jeegom waranam kellemi aman ma waranam kellemi aman ma waranam kellemi aman ma waranam kellemi aman ma girelam tinar hetto dangelam girelam tinar hetto dangelam weli welani mi man ma weli welani mi man ma weli welani mi aman ma Pindi TV hande mi man ma chat ko yidi nene mum nene yo nene yo nene yo nene yo nenam nene an so mi mani ma yai boy nene yo hande mi man ma gidam DJ bu Senior ayoma Buba Ali ko kuma demme delu wuro Adama Samba Ceski lambe legal jikon hande mi man ma Buba Ali ndaw ko yidi nene mum Mamadou Labo Jaabi gidam Mamadou Labo Jaabi gorko mo Medina Njaajbe gorko mo Pete FM gorko mo Kaskas FM ayoma pulo hande mi man ma werlo koy gelnanen laabi jeegom werlo koy gelnanen laabi jeegom kumba werlo koy gelnanen laabi jeegom hande mi man Fatim Samba Diop kala jiɗɗo Fatim Samba Diop wat kelle min mi aman ma waɗanam kelle min mi aman ma ye min mi amana on min mi amana on sallah wanga wa min mi amana on onon jori git mbir mami amana on kon mbade kelle ngara mbade kelle ngara mbade kelle ngara mbade kelle ka bimi nana hayo demba ja pullo jeri demba ka pullo jere gorko mo deka gorko mo ka pey mi man ma mi man Haruna Musa Dia mi man Dawud Musa Dia Adama aman Dawuda Adama aman Dawuda so wedi yo nene yo kono jaari ɗum ko jalami kon kawɗon ɗum ko jalami kon fonno yeeso ñama ɗum ɗon gati ɗum jalami ɗum noon bon heureuse année à tout à tous bon heureuse année yimɓe bandiraɓe foof min mbiyon hitande jaam hitande ɓamtare hitande cellal enen foof keƴan hen ɗum noon cukalel laabi juli ko seeɗa ɗo gattamen ma haade men ɗumdir holko kalɗa e hitande ɓeɗumde e hitande aronde hol surprise mo jogoɗa yimɓe hamin pomma grand tata inchallah donc no mbiɗon ni tan 2022 waɗi ko ganduɗa hoorema ko hitande sen mbiɗa mbiyen hitande wayno ko porte bonheur meɗen par ce que dañi hen seeɗen faamuji kewɗi ko wayno coupe d' afrique o mo gañiɗen en jeehi kadi coupe du monde no ganduɗa en meeɗa yiide toon donc en tout cas Gila 2002 c'est vrai parce que wayri guila 2002 fewde hande ri min jibina ha min jibinama kadi min kawri hen ko yettere Allah donc no mbiɗa ni tan paɗi Oumar Fouta ko heewi inchallah min goni projet ji kewɗi surtout no mbiɗa ni grand théâtre ni kebbinto toon so Allah jaaɓi inchallah joni yimɓe membo grand théâtre te so fulɓe jaaɓi dinganɓe ɓiɓe mumen no mbimon ni tan fulɓe il faut ɓe dingan ɓiɓe maɓe ɓuurani haalde aɗane lawol siguin wona min tan sukaɓe nan ɗo ne mbawi ɓurɓe wawde ko mbaɗen ko kono ko wallede nde manque fulɓe ballani ɓe manque ballal ngal ɓe manque sa haali ɗo hunde e leñol gongol walla memi leñol ngol janggo ɓe mbaɗa vidéo ñande ko kalmi ɗo seeɗa hay ɗum goɗɗum koyde félicité gaynako rappeur oɗon ko waɗi kono waɗi fayida waji goto ƴetti kam e réseau he donc il faut goppen ɗiɗon affaire aji ballen sukaɓe par ce que ɗum ɓurode important e wonde groupe aji walla e réseau en ƴetto yimɓe maɗa tigi ɗo kalɗa ɗo tigi mi aran ha ɗon par ce que ɓe mbi ko haala addata haala ayiba wurtata juggo ko Oumar fuɗɗi haalde ɗo ko hunde gonjemi no feewi Sadia par ce que enen so wiyama ganduɗa produit tan leñol foof ne jogui ganduɗa finatawa mum leñol fof ne jogui produit mum no leydi ganduɗa leydi fof wiye ko tellement jogui leydi fof ɗum ɗo woni
produit men enen leñol fulɓe holko woni produit men ko gacce men c'est vrai so tawi ngannduɗaa en mbaasi gacce men haalande en mbaasi ko heewi kono noon kadi mbiɗa yiya ko holko wasneten ko gacce men ko wasneten ko hannde enen e laawol ɓe ɓenen laawol woni sukaaɓe hannde ɓe ɓenen laawol darndirde ɓiɓɓe fulɓe demborde yumma demborde bamma wona hunde yonde ƴettee ko huunde hannde parnortede so tawi ngannduɗaa waɗaani ɗum a dañataa ko wiyetee a anndataa jooni neɗɗo an no mbi neɗɗo no dardirɗa fof ya dardir hay sino ngannduɗaa ko yaada haa jama waɗa toon ko boni ko ya dardiron banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe yo ngartir haqillaji mumen no feewi sukaaɓe ɓiɓɓe fulɓe ene wawi ɗo kaalami ɗo janngo so fini soɓe jiɗɓe ƴattotama kono hatta kam haalde kono kam mi wona joftotooɗo ƴattoore ngati ƴattoore ko adi fof ene soofe kono noon ko jolo ngo ngannduɗaa ngo sukaaɓe men ƴetti ene parnoro a suusa haalde a suusa waajade enen noon ɓe télé ɓe hannde eɗen jogii ko kaalden haa heewi kono eɗen kuli haalde ngam ngannduɗaa kamɓe dariɓe jamma e ñalawma so goykki ɓe ƴattoɓe surtout ma enen rewɓe ɓe ƴattoten ko ƴattoɗe bonɗe ka caga ko ni mbaɗa ko ni mbaruɗa ene soofi Tidiane Sarr ɗon ko ɓeyɗen men seeɗa tan ko wiide kala ko jiɗɗa neɗɗo yaltine réseaux sociaux o ndi needi woni e nder galle makko e nder galle bammakko ay ko wiide éducation de base ko c'est très important ay wonɓe ngannduɗa hay so ɓe pawanama 1 milliard ɓe mbiyama yo mbad bonande ɓe daña buse ɓe ƴettata par ce que ko needi nde ɓe nehandi ko ƴiƴam ndimaɓe ne doga e maɓɓe wonɓe ngannduɗa buse hay so ɓe dañani ɗum yoɓe ganda tan wiye kaari andama kala jooɗiɗo so wiyama kaari andela ko bannoɗo kadiawo ene jalini wontade haade laaɓa ɓe pilmo koye maɓɓe nanɗeɗa e réseaux sociaux ene jarni ɓe naatde nde réseaux sociaux ɓe ƴeewa baɗo Tidiane Sarr ko debbo pullo darniɗo pulaar no meeɗa wadde hay tas goto ɓe ƴewan ɗum tas ɓe daronde réseau ɓe ƴatto yummuɓe ƴatto bawma ɓe ngari soɓe ƴatti mum maɓe dañi goɗɗo baɗɗo partage wiya hannde def Tidiane Sarr ƴetta par ce que hannde mboɗo sikki tan Tidiane Sarr ken yettiɓe e monde mo ngannduɗa yimɓe ɗiɗa yimɓe jitta ko ɓuri ya waɗa ɗo moƴƴere Tidiane Sarr nanɗo waɗa moƴƴere hay goto haalta o dañca succès o dañca dose o dañca kono noon ñande fof Tidiane Sarr wiya ƴettama e réseaux sociaux ma mon fof yiilo hol goɗɗo Tidiane Sarr ma mon fof ƴeew jumpude heen ma ƴeew fof mon fof wadde partagé ma mon fof ƴeew wadde heen commenté ha yiilo Tidiane Sarr hande caggal ngannduɗa Tidiane Sarr wadde bonande beele kañum en annde wadde noon battanmi ko batten gonɗe par ce que no neɗɗo anndira fof mbino nga neɗɗo anndira fof ko noon muñal ko noon haybata te so neɗɗo anndirama geɗe pewɗe sa mayi jettanɗa sa anndirama geɗal gongal faam ko nder lowru wotoru dandeteɗa ko nder wotoru ɗulani ma gollere ñifate a wonta ko haade Tidiane to kon ko kalɗa ko tan ɓe mbima andude wayrude galle bamum wona wayrude galle bamum wona majjude ko tawonno toon min ko jiimi yonta hannde ko vraiment mi yiyatano ɗum ɓi pullo tan darade e réseaux sociaux ene ƴatto wone ƴattoje ɗum ɗon ko joni are meɗen ne hulɓini no fewi mais sa woni ɓi moƴƴo holyo ko ɓi kaar ma wot ko heewi ka waɗani kadi eɗen nodda leñol ngol tan ha hande eɗen mbiya kala baɗannoɗo ɗum yo jojjine leydi saabu ala important réseaux sociaux kala ko naati hen guiley sukaɓe ma ha taniram ma tolnay yowme jiiɗa iwa taw iwata te kadi ƴeewe toujours suka waɗata ko koppi hande so tawi ka joguiɗo ɓiɗɗo ɓiye so yi ɗum sikkata ko ɗum ɗo woni ko moƴƴi ko waɗa hen ko ganduɗa ko janggo e jaam sa huccite ɓiye so jattimama bettatama saabu ko an aɗi hullude ɗum lawol ngol ɗum noon goppen ɗum ɗon en mbiyen leñol meɗen foof yoɓe gaare peewal so wiyama hol fewɗo wiyete ko ɓi pullo ndaw ko yooɗi ko ɓi pullo ndaw ko aldi ko ɓi pullo ndaw ko janggi ko ɓi pullo kono woto ƴeften ko jeyaka e meɗen mbiyene eɗen batta ɗum e koye meɗen ɗum noon onon sukaɓe ko onon basiytomi ɗum e haydara haydara Tidiane Sarr ko wi ko rek par ce que eɗen ñamba ko ganduɗa wona eɗen jeeyi par ce que ɓuuri bonde aduna fof ko roy dakka ko mbatten ɗo ko gueɗe roy dakka hen ko woɗɓe jeyeten ene mbaɗa comportement ji woɗɓe ɓe mbaɗata wonko nafi loguel ko nafani logal eyyi par ce que ko royde dal woni roy dakka rek neɗɗo saɗa roya doyami koko moƴƴi min hande so mbeɗa roya doyami koye Tidiane Sarr en Sala Dia en saabu comportement mabɓe darde mabɓe pulaar kono par ce que hande hay goto jangguinta bimi waade no boni walla ƴettore hay goto jangguinta ɗum hen e nder seconde goto keeɓa hen diplôme ma kono oton doyen eko moƴƴani seɗen doyen eko moƴƴi ɗum wona hunde fewde wona hunde yodde jooɗa tan ene bonnita neɗɗo walla ene ƴattone waɗa ɗum ɗo ko roy dakka gaccen ko jiggoytoɗen ko jeeya hay men ndewen ɗo gonnoɗen dogo ɗon moƴƴi
jaafuɗum bayna boɗeede ko kaala hannde jamanu kulɓiniɗo hannde jamanu jamanu amen no woni danger en humpiniide jamanu 2000 faama min ko kalami hen berande ma wood waɗɗo partage ko mbira o enen ɗamini ƴettede hen kam kono min à chaque fois mbeɗa haala ɗum hande tiktok o ko ɓuuri en hewde ko enen haalpulaar en ɓe te ɓuuri en hewde wona kenen jangguina sa ƴeewi ɗemɗe ɗe foof neɗɗo wawi ƴettade no wasa nande o anda ko ƴettiɗa kono haalpulaar kala ko ƴettiɗa hay sa nanan ɗemgal ngal andi oɗo o ƴetti tellement ƴettore min yooɗani eyyi ɓooli kadi neɗɗo waɗa ganda oɗo o waɗi ko dega aɗa foti haalandemo mbiyama ko mbaɗɗa o moƴƴani pour ñande wonde kono hande ɓe mbiyatma ko mbatma encourage haɓe mbima ko mbaɗɗa o e ko jumɗo e gonga ko jumɗo kono so neɗɗo so juumi tan yo haalane juumi so paari ɗum ɗon ɓenne kono dal enen haalpulaar en ɓe enen mbiya haalpulaar ɗemgal kon kono en mbaɗani ɗum jeefi ɓuuri waɗede favorisé sa waɗi koko boni ɓe ɓuuri sa vidéo ji mumen ɓuurini hewde hannde ɓuuri hewde abonné sa daari hannde so neɗɗo ƴettima nde wonat 30 minutes nde wonat 30 minutes tan wawi hebde sah ɓuuri 10 000 vie walla goɗɗum ɗum ɗo foof hannde enen mi sikki enen poti ruttirade caggal ƴeewen kadi ganden koye mon ko mbiyeten ko kadi yo wone gonga e meɗen eyyi ko ɗum ɗon kalama e mi salmini foof mi salmini bandiraɓam yeeɓoɓe mi Europe ɓe woni Fadi Gobillam e belle-sœur mo Fadi Ba gon to e États-Unis ƴeewo banum gorko mi salmini fuurankoɓe kadi fansiji ɓeɗon yeeɓoɓe mi hoddiro e mbiye kadi oto mbattu hakkille e borom ka o mi wayani noon ko rôle o tan ko wutti somi paari mi ɓorki ɗum gasi eyi on ok mi salmini bandiraɓe fof mi waynima won mi wiyan on jarama yo Allah hokken wattude o saaha mo wuuri teweɗen ɓeydi hen ustaki mi salmini kala yimɓe e sehilaɓe yeeɓoɓe nen ka jasi toon to Amérique kañum e miñum gorko Alassane Sy mbiyon mi salmina mi juuri on meram Dioben yayam gonɗo toon to France mi limi rek mi juumat mi salmini bandiraɓe kala e waynima ono ɗon foof eyyi ko ɗo nder tan bandiraɓe foof sino ko sago kamen ceertata saabu ni ne weeli ha maayi kono ko ɗo nde tan baynaɗen hono longuelam Idrissa Mbaye gorko mo lugge mi wima ƴeew longuelam ɓuuƴi ɓuuƴam foof ko an eyyi so ɗum ɓenni kadi mi waynima hono en calmini hono Billo Tall e Penda Tall kodɗo e Korsguel so ɗum ɓenni kadi en calmini hono Binta Diop Djelia Diop debbo mo Boode e Jammule en calmini hono Diary en calmini kadi hono fans meɗen ɓoyɗo bawɗo yidde hono Moussa Kane gorko mo Kalñooro an kala nde jooɗimi haqqillam wonade ma saabu ka bawɗo yidde eyyi kay tijjani toɗe yallah hokku on saabu min mi yiiɗa duwanade on dal saabu no mbiruɗon ni kono wopputami duwono on beele 31 o hamin daɗa an yallah hokke ɓuuƴu an yallah hokke lowguel ɓuumguel ɗo e jamma noon taw 31 o mbason yaltude teno kon morceau fuga jaay kon wantirteɗo koye wantere gon noon diwɓe ni morceau fuga jaay koye wantere gudde Moussa hokka émission aussi bandam nan ɗum to France ne nan futti sal eyyi gorko mo janjori ko neɗɗo moƴƴo donc hokkimo émission o tigi Sala Dia wani bandiraɓe ewa jarama Seydi Sarr on ko wiide ko weeli wonata ko gasa non alfaydara ni sabu men tawno ha jangoyde nde tawno yewtere nde joɗodirɓe ɗo ɓe ɓurodirani e wadde noon en jetti Allah enen en jetti ceerno men papa men wasila men Nouridina Hammadou Aliou Rahi gorko mo Daara Halayɓe tawno en mbi so caggal neɗɗo jibina yetti Allah e nulaɗo muɗum yetti jinna mum yo jogo wasila kanko woni wasila yettimo yetti ɗon jinnaɓe no feewi e tawno kala ko ɓiɗɗo dañi yetto Allah yetti jinnaɗo yetti nenoyam Mayram Bayla pour Ba Bocar Hamad Tabsir ɗo gueɗe jaɓe tuulowole debbo mo Agnam liiɗo gonne ɓuuri sippatore ɓe sippata jamdi o hande kala ko mbawmi dañde caggal Allah e nulaɗo mum kanko kala ko mbawmi wonde caggal Allah e nulaɗo mum kanko ko nenam ko sehilam ko conseil am ko fof ko am wadde noon ko ɗon jawrami mi salmina onon fof mi yetta yumiraɓe moɗon e tawno enen fof ko yumiraɓe meɗen tagui hande wonde ko gonɗen ko wadde noon en jetti heeɓiyankoɓe eɗen kewi wiide kala saaha so tawi
ɓiɗɗo muynowo ami ha gandu yodi tan yumrade tigi jagge balaɓe ɗe wadde noon so pindi heewi ko Allah yeeɓi hen koɓe mumen ɓe jettama ɓe jarnama wonɓe ɗo e leydi ɗo noon ha caggalle surtout wonɓe diaspora ko enen tan jewtani ko enen tan jewtani ko enen tan ɓe jeeɓata ɓe wawa yobdeɓe ɓe jarnama ɓe bertanama o heddi ko noon ko yettude Allah Tidiane Sarr e yettude woni ko mbiɗen ko kadi sponsor meɗen e wiide ha joni bandiraɓe ɓe mbat téléchargé KP ñalla KP ko kalis ko wallodire posen mabɓe ko hande hay goto jogota ko kalis eyyi hay goto jogota kalis e nder sac muɗum aɗa wawi waɗen agressé wawi wadde kono ko kalis mo joguiɗa e nder portable saga mon nawande kalis o yeehi hen sinon hande ko portable Allah waɗi portable o yahaade wona hande sino ko KP wonno ko hen heddoro wadde noon enen fof sen gummimo ɗo ene foɗɗo jogui KP ene ɓe bandiraɓe fof kañumen ɓe mbat téléchargé KP soɗo mbaɗa transfert haydara on jogata soɗo mbaɗa retiré haydara on jogata kamɗo jaaɗon ɓe ganduɗa koye butkaki EDK mon taw ɗon jooɗiɗo ne tiimi ordinateur muɗum o waɗano moɗon o versano moɗon KP haalis moɗon ono sumta hen haaju jiɗi ñamude jolof so jiɗi ñamude jolof cekken kadi jooɗe KP wadde noon wiide KP ko fulɓe ɗon wari kam ɓen namdam haalis o kala mbaɗno e téléphone am salja ko ñamiroyde ko ñamiroyde ñama gueto ka wadde noon Allah jarama jarama ɗum noon Allah jarama bandiraɓe makko adi foof oɗon jabɗa oɗon jaa fof mi yerlima on mi yaafi moon nde wonon so tawi yimɓe ganduɗa gondi tan haqqe ne sewi nana hakkude mumen kono so tawi yimɓe gondani haydara ala ko wawata won hakkudeɓe ɗum noon ko muñdiral bandiraɓe Tidiane Sarr ne yaafno fansiji ɗi foof mi wawa hande limde hay fansi goto konon kala mi ñaganimon balɗe juɗɗe mbiɗa wiya bonne heureuse année nanguɓe e yewteram pinal hanki hande fansijam ono mun mi duunimon kadi mi yetti on mi jaarimon mi yetti onon bandiraɓe ɓe ɓenduɓe ɗo e plateau he mi yetti kadi ɓinguelam Oumar Fouti cakbalo kadi nanɗo Adama Diop ganduma jabari min bandiraɓe mi yetti yimɓe foof tan on jarama bandiraɓe koɗo tigui yewtere meɗen jamma 31 décembre bonne heureuse année à toutes à tous on jarama